yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone men suka hene mawɗo debbo hene gorko gonɗo e nder leydi ndi e gonɗo e caggal leydi ndi e kala meccal ngal meccata e diine mo ndewata e golle ɗe gollata min calminima salminago neydi e salminago teddugal en garti ɗo e ngal ɗo daawal yewtere ɗimmere hakkunde men e Mboyri Cuun mo nabbaji o wonino koɗo galle men ñanden ko onon ceetti mbi haala ka regima yuɓɓi feewi yaaji yo Allah ñimnu ɗum so gandi hisi ko ngi moƴƴi jalta hen ngal ɗo dawal ngal gartuɗen ko sosde yewtere hesere ngam ɓeydude gonnoɗe ɗo ɗe yewtoytede pinal e gandal pinal e gandal taw kanko Alaji Mboyri Cuun kanko ɗowata ɗum ɓooyde ɗowde jewte e nder ayawoji ɓooyde haalde e kaalirɗe e radio ji ɓooyɗo tawede dente meɗen ɗanniɗo ko heewi on paami ɗum e yewtere nde ha heewɓe mon no mbiya yewtere nde fonno jokkude koɗo galle mami jokkuma ko koɗo galle hade makko ɓoccitademi o naata nde ɗo yewtere e nden yewtere nde ganduɗa ko kanko jogo ɗum ɗowde so Allahu lamɗo jaaɓi mande jokke caggal ko filma ko waade hen ko wone waɗede e radio ngo sababude yeeɓoɓe heeɗiyankoɓe fof koɓe gootum e nder ɗo yewtere ina noddi dendagal anduɓe e finɓe pinal e gandal jogui leydi jogui leñol anduɓe halfinaɓe bindi gummotoɗe ñamono paynano woni qur'an Allah tedduɗo o anduɓe halfinaɓe fanniyankoɓe bindi gummoto nanano pay ñaamo woni bindi fayse e ko nandi hen gande annasara eɓe nodda hen e kala sifa gandal ko ngal wawi wonde e no ngal wawi wonirde ɓe nodda hen to banggue pinal ngal kala ko wiyete ko neɗɗo wawi to banggue pinal ko ngal wawi wonde kala e kala ko ɗum woni e nder fina tawa men ko ɗum woni e nder mecce men ko ɗum woni e nder gollotoɓe men ko ɗum woni e nder men e boowal meɗen ko tawɗen ko donɗen ko jigguiɗen eɓe bisma e nder nde ɗo yewtere fitnamgol laago heeta hen caggal leñol men ko leñol fulɓe kinde inani e nder hen hinde fof ne jogui ko golloto e ko huutorto ko ñantorto e ko weltorto ko duusata ɗum so tawi dawi wawa dañde kote ko teddugal fof en nodda hen pine men hanki coofani e nder dowle men e nder ƴame e nder duusoji e nder hanki suoji to banggue cofte ɓalli kala ene cohla hen fulɓe ene jogui pinal manggal ngal yaltani taw eɗen gueto so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nder studio o e caggal studio o tawde one nokkuji moon ɗo koɗɗon woɗɗirta min ko ñamaton mettirta min to gonɗon hamnata ko min mamin taw on toon min jewda e moon min goppani hay goto ko fulɓe fof noon mbiya e Sénégal ha caggal Sénégal ɗum noon ko ɗum ɗo woni ngoɗo ewnago Alaji Mboyri Cuun oɗo wutti noon hande kam hono makko walla balde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe heɗotoɓe en funnague hirnague rewo e worgo Europe Amérique Asie Australie Moyen Orient Afrique centrale Afrique de l'Ouest ha toon to dawlaji denduɗi kamɓe mbiyata United States en calmini dendagal bandiraɓe mbimi e wimami sikala no mbiɗa ni wona majjere an wi noon awdi lamdi ko dalilu coñal moƴƴal so dundu fuɗe ɓerde ko ɗemgal fertoto ɗum leelol ɓerde ko haltidde yidde ko diidol so diidima e ɓerde jungo heɓata saka momta kala ko ndewɗa ha jiɗɗa ndoɗa ko tinnaden tinnaɗa ko hoorema par ce que yidde ma en calmini bandiraɓe hettoroɓe ne oɗo saaha ko weltare mawde artude en ɗo e Piindi TV yidde haaldude e fuutankoɓe walla fuutankagal walla pulaagu e fulɓe foof no potiri tawa ne ardi ɗum katante leñol mo ganduɗa gurdam mum fof waɗi ɗum ko ɗemgal pulaar momin mbaɗi jakorgal e parnorgal momin jeeɓata pele mum hamin jaɓɓa hen to taaɓi fof min pawɗon fela men gam janggo nde wonno wurdetake tan selletake tan kala gueɗel ene jogui sifit ene jogui ko aroyte caggal muɗum caggal gurdam ko mayde sa miijiɓe mayde mbiya hanina tagaka ɗum noon anduɗa ko gollal e ballal seydi joom mi weltima no fewi a meeɗi widemi 2001
ngaari jibinaani fof nani inde bamum wiyata ngaari an wi noon warrata hen toujours kala ngaari jibinan nani inde bamum wonde ngaari sone mawdi sone toksiki kono wonde kala haldi wona kala haldi ne damba kirtoji ne ardo jofoji komo Allah wela hokkata a woni ngaara jamanu ma ya a woni ɗum jamanu noon mbiɗa toujours komi deftowo hen mi weltima no feewi a firi a facciri a ruggi ha ɗiggi émission o en calmini Maymouna Sow no kewmi yaadude e kala gueɗe pulaagu hannde omo fonno arde o dañani arde on ɗo yeehi o min jiiɗi on jiɗmi ɗowdude émission o ngam somi yeehi min jaada somi yiyaka taw ne woodi o debbo pullo moƴƴo jiɗɗo pulaagu joguiɗo hen volontaire joguiɗo hen gandal e gandodiral pero hen laabi toujours ɓe jarani ɗum on mamin ɗowdu o yewtere nde bandiraɓe hettotoɓe ne oɗo saaha Abou Diop nani Piindi TV nani émission pinal e gandal janggen jangginen si gardi ka ene laaɓi kam to jaranteɗen hande ɗo Abou Diop hay goto yedditaki nafoore wonde e janggude ɗemɗe men gendiji saabu ɗum ko jamanu wayloto terme men o ardi koye wayloji kuma onon humaɓe binde o gona hattanɓe huuɗo fof hande ko ma jangge hunde fof ma hande ko ma hiise saabu ndemowo mo caggal uddoji nani namdi ko sagata debbo walla gorko bawɗo humtude haaju ma kala fannuji ndema o jaasi o Fuuta nde ɓuuri feccere mabɓe gona windoɓe ko ɗum kawral pelle Fuuta gam ɓamtare fafde famide dadde rendude men haare eko ɓuuri fof doole mum pinen pindinen janggen jangginen alhamdoulillahi rabbil alamina en garti ɗo ko fonno haalede émission ko lowdi ndi fo a haali anduɓe men alduɓe men maggiyankoɓe men haaliyankoɓe men dartiyankoɓe dartoɓe fanniyankoɓe famnoɓe yimɓe gueɗe ɗe jarno ko wayno aadaji ko nandi hen e tawno dillata ko gueɗe ciftinoji yimɓe gurdam mumen e sagande jaam mumen heeɓa ɗum noon en calmi dendagal bandiraɓe bisimilla moon funnague hirnague rewo worko haaldata e mum ko Mboyri kadi Hamad Diom gorko mo nabbaji siwol mboɗo sikki mboɗo huccodiri e aduna o kono aduna o kadi ne huccodiri ham par ce que ko min baddi hen so aduna o so woni temedere hen capanɗe jeegom kam min jaadi heddi capannayyi en andiral ɗum noon ko bawɗo Allah e darde e ballal Allah hade an kam ka mboɗo andi ka neɗɗo pinal e gandal ka neɗɗo ɗanniyankoɓe ka neɗɗo faggudiyanke holno jiɗɗa tamirde yewtere nde hakkude ma e ɓen ɓe tawoyta e ɓen ɓe jakoyɗa e yakoyɓe ma holno ɗum jogo wadde hakkude moɗon ko katantagal ko darde mawde ko yidde ko ngabbigu mboɗo ñaagui noon abbeteɓe yo daro abbeteɓe yo darto yimɓe mbawa yettade ɗumen donc noon saɗa abbo neɗɗo après ene doga a yawata yettade ɗum saɗa fayende ɗon faye mata noon kawra min jahata koye inɗeji men e yangueji men min jahata koye mawludaji men min jahata koye procé ji ɗenyankoɓe men wonko liggi hande mboɗo wawi limde kono wona 52 fedde nde ganduɗa mboɗo andi ɗumen nde gandi kam 52 oui nde ganduɗa mboɗo andi ɗumen nde gandi kam alors mboɗo andi noɓe gurdi ladde mboɗo andi noɓe pirata ladde mboɗo andi koɓe gonne wadde wuuro e noɓe mbaɗirta noɓe dañirta e noɓe mbasirta e ladde he e wuuro ha faade wuuro e foof e ɓurɗe par ce que ko tawaɗo wolde laaɓan jamdu Abou Samba Diop min so mboɗo haala mboɗo huccite ayo hablede Piindi TV mboɗo welto nde wonno mi haalata bindol mi haalata tarik janggaɗo ala kono pawmi hidaram tan pawmi koyngalam ɓurmi hen ɓurmi wawde haalde nanallo ne haale ko ɗum heewani nde wonno haɗma wadde hen lamɗam taw hen lamɗam kadi mbaɗa hen lamɗam ɗum woni jangde pinal nande e yiide gueɗe fof jogui ko haalata gueɗe fof jogui ko yahata nande saɗa haala ɗum kalata ko nanirɗa ni wonno mbayata ɓurtina wonno mbayata manquina wonno mbayata majja koɗo pawɗa koygal ma kay ɗon a majjata ɗon a wemata ɗon a hulata ɗon a hersata ɗon a fenata ɗon ɗon noon ko gandal ngal ganduɗa ngal jiiruɗa guese ma ɗum tuma ko mbiyata pratique donc eɗen cohli ɓe noto en e gueɗe procé ji mabɓe kolliren koɓe golli wonko golla e Fouta holliraka Abou Diop wonko woni e nder Fouta procé ji nan toon jumaji nan toon jammaji nan toon forest uji nan toon guese nan toon ɓe ganduɗa c'est des milliards
nokkuji nan toon ne pewna ha peewi meeɗa hollirede e nder jamanu walla saha nana diwnuji ɗi nana e diwnuji ɗi fof tout fuutan worno jeeri ndi ha waalo jeeri ndi ha waalo e ferlo ɓundu e ferlo lowre ngenar bosaye yirlaɓe law samba lawa mere fof nan ala fof koɓe mbaɗani ɓeɗo ɗanniyankoɓe so mi addanima noon mbaɗowo laqiye walla fantan holen ko ɓuramtuma andi aɗan ɓoɗo ƴetta fantan a ƴetta fantan ɓoɗo ƴetta fantan saɓe ƴetta laqiye par ce que hayso guurani hen mboɗo farnoro ɗum e ala kono aɗani kam laqiya ɗo nabbaji sollo mbiɗa ɗon leegal coɗay sollo wonko kalɗa hen koke daga aha wonko kalmi hen kono aɗanni so ene yaha tan ene jangganani ɓeydo welde ko asi fotan asi fotan eyyi bisimilla Mboyri a jarama mboɗo andi ko fayi ko fof hejjata e fayde wotere wonko coomɗa ko joguiɗa ko wona ɗum ɗo Allah hokkuma aɗa reni ɗum hol pelle ɗe ewnotoɗa mawɓe pelle ɓe jogoɗa yaadude par ce que aɗa jogui pelle kewɗe aɗa ɗo e pelle kewɗe firtani sa haali joyo awo perdiɓe ala kono kala ko golla ɗo ko pelle ɗe ɓuri wawde hutorade ɗum waɗi min mbiya saha jewte ɗe hotoɗe juuɗe haade ɓurta saabu kala mo ala connexion timmuɗo ala wifi mo ganduɗa ko jaayi walla ciisi walla jaako walla jeng jeng mbaɗo connexion 100 francs 200 francs nogas walla capannayyi wawa yebde émission waktu no worno hol ewnogo panta e pelle ɗe hol yaadiɓe ɓe ewnotoɗa bandiraɓe ne kettima a weltanama Abou Samba Diop mi weltima no feewi oɗo question nde wonno mboɗo yaade fuutankagal mboɗo jogui hen koyngal walla jaɓɓal walla jaadigal walla sikki mboɗo hen walla mboɗo sikki mboɗo hen mboɗo sikki ɗum opata yiɗɓe sehilaɓe Mboyri Cuun joguiɓe 920 personnes mboɗo heewi yiide dans 5 pays hitande fof ne mawnine ɗo ande mawnine hitande fof lawol gotol 920 personnes ɓenno keewi tawa jagganɗen ɗum ko femme Basir Diaw debbo mo calaga on ewna service de programme Sar Ibrahima Sarr animateur uji ɗi ko Ali Mamadou Ali Ndiaye mo sokke jammal mbeñu ganna mo balle o walalde Ama Diallo Siré Malal Fofana Siradio Touré Aliou Dem ɓeɗon en nodda ko dariɓe mi sikku kala keɗiɗo ɗum ɗon andir paami ko yiɗɓe Abou Samba Diop feddene maɗna waɗani créé ɓurani duuɓi 3 walla duuɓi 4 ene waɗoy hakke 600 et quelques personnes tawa ne jogani hen ɗum Kadiata Amadou Madina debbo Umdulma e Dembe yan sosno ɗum service de programme ko Sar Ibrahima Sarr toujours Siradio Touré amin taw toon Ali Mamadou Ali Ndiaye Siré Malal Fofana eɗen noddi boowal ganni taw jogui ɗum ko Penda Alaji Dia debbo mo Mboyo eɗen noddi ngaalu yiɗɓe hemme Amadou Ly woni toon ko Tidiani Madani Talla animateur ko Ba Ablaye Seydi Ba ko mo dica toon ɓe bandiraɓe wonɓe comité de pilotage Kalidou Kobor Oumou Salamata Talla Amadou Ngawuri Sarr e Abou Djouba ɓe ɗon ene nodda e nder ɗiɗo émission ngaji jaateɗi eɗen noddi taniraɓe Dewo Diobbo to Sara e nammade Murtogal Siroɓe tawde ardi ɗum Mamadou Cuun Mamadou Demba Mamadou e foyre coɗɗe e Samba Ali Jeydi ɓuuri luɓrede nokku Boucar Lambalo e Kalmaka Lambalo eɗen mbawi limtude kono émission ne wawi gasde hen donno mo jogui 150 fedde taw comité de pilotage uji ɗi ngala hen te fedde fof mboɗo jogui hen rôle mo jouani mi o jogui hen poste mo ganduɗa ene joué eɗen jogui pulagu eɗen jogui dente eɗen jogui jaadigal eɗen jogui hatanteɓe eɗen jogui dariɓe en noddi ceerno Mamadou Basirou Sall président MBS national ex maire de Dodel président MBS international 87.2 monsieur l'ambassadeur en noddimo ko Dodel Diri Mama ko sehil ko guiɗo ko jaadiɗo gila hanki taw hande arani hande o wona Kaolack hikka waɗe vacance o ko waɗe vacance ko Kaolack o yahan Dodel ɗum noon on min nogui MBS international 87.2 addi ɗum kadi ko fam Basir Diaw min woni coordinateur e ex MBS mo Dodel ko sehilaɓe yaadiɓe walludiɓe ceerno Souleymane Dem o Jama Alwari ceerno Bocar Ndiaye attaquant de situation
kala ko ari omo takka ene omo moƴƴina rena Bocar Ndiaye noon rena Bocar Ndiaye Mamadou ko mawɗo boje Mamadou kam ko mawɗo boje ceerno Souleymane noon ala ko mbiyatmi ɗum ko moƴƴo ko tedduɗo Bocar noon rena haaleɓe ne ngoodi haaldiɓe ne ngoodi yaadiɓe ne ngoodi nde tawno heewɓe nana jooɗi ene golla haalaka holliraka yaltinaka en jetti miñi men Sada Sall en calmini chef de garde présidentiel to woni Sada Sall ko kanko woni kanko jagguɗo galle o kanko jogui galle o kanko mbiyan Abou Anen khalifa général mbiyan momi Abdoulaye mon ami personnel Ndiaye Koudou fof ko toon to résidence Almadi ɓen ko toon jooɗi ko sehilaɓe no feewi wurdaɓe nawɓemi ha projet joƴƴinimi ceerno Mamadou Bassirou Sall waɗi invité doɗɗel fof pour Mboyri Cuun soirée spéciale projet mboɗo ummi Brazzaville mine Fam Bassirou Diaw waɗnimi teddil mawɗo ardinimi ko heewi dolnimi Mamadou Bassirou ko moƴƴo Mamadou Bassirou ko moƴƴo Mamadou Bassirou ko julɗo Mamadou Bassirou ko dimo nafowo mo ala hen yeyngo eyyi kono mi haalanmaki ko kewi noon Abou Coumodou Bade en ko seelam mbimam ɗo to galle Mamadou Bassirou min jetti hande min jatande hande min mbayndirte ko nden andi ko woni Mamadou Bassirou o wi kaw woni Mamadou Bassirou mbimi aha o wi kaw Mboyri Cuun homo joguinimo dandal haala makko o wi min cikkat noon ko sa ari ko ma o jaasa ko ni naga mbimomi sa yi sisma waɗa ɗo noon o yimi jooɗomi salo gadda fof sikkata ko an holluma haaju wona ñagadema kanko heɓaɗa ko wojo jooɗo waɗa ni omo ƴakka makka omo yerda yimɓe mi wiyamo sen jooɗima ɗo joni garta fof sikkata ko min woni Mamadou Bassirou mi jaɓata o yami wiye sen jooɗima ɗo ɗo jooɗiɗen joni garta fof ko min salminta o Abou Coumodou hamin gari hakkumen Allah kaw Abou ko woni nde Allah felliti walludemo nde o janggi ko Qur'ana haala Allah toon gandal makko fawi toon neɗɗagal makko fawi toon jawdi makko fawi on rôle jouata sinno ko tubakiraɗe e hoore tan kono mbiɗa ni ko audience watte minen mbimo MBS haade o liggoyaki ɗum komi keftoɓol mo liggo MBS il y a pas de problème kanko mo andi kalami ko balnalles koye bisimilla yewto woɓɓe ne gooti en calmini docteur Oumarane Seck Oumarane ministre Siguinne Sy ceerno Amadou Sy kañum Moustapha Ba ko leader uji meɗen dariɓe koye yontaɓe leñol jeeya nde wonno oɗo émission omo noddi ko heewi sa limti tan noon vraiment a juumat mami mbaɗa hen numéro commercial yeeyoɓe ɓe joguiɓe produit ji men ɓe en calmini ceerno Amadou Daharli ceerno Moule Thilone ceerno Alpha Bokoum Sérif Ousmane Thian kon Sérif Cheikh Oumar Haydara ɓeɗo foof ko noddateɓe émission he ko aroɓe émission he ceerno Khalidou Alpha Diamo mairie monɗo e Dakar actuellement ɓeɗo balɗe kamɓe foof haaɓe nodda émission he ceerno Madane Diop en calmini ceerno Cheikh Oumar Niang to Djoum kala hen mo innuɗen ɗo ma émission o yi ɗum ma yi émission o an ma yi ɗum ma yi émission o ɗo noko jototiraɓe wurdaɓe asa taltal talminama on ko toujours omo jogui participation ngaji e leñol he ko weltare mawde hande somi wi to jooɗima ɗo miijoji mbaɗi kam ganuma Abou Diop ɗum noon mataw en mbawa sadde woɗɗoyde wasde saktuji o waɗede ko foof siftinde bandiraɓeɓe ko yewte nde jogoɗa ɗon e pinal e gandal e kala ko soomi hen bandiraɓe noddama hen a keewal wurnude yewtere nde wallude mbaɗowo yewtere nde o joguiɗo yewtere jogui ko miijo mum jogui coftal mum e pellital mum ko duusat ɗum walla ɗum hayatto yimɓe noon ko yimɓe jogui ɗum ko haɓɓata baaji ko noon koye baaji ummoto guiyal jibina koye ceeɓede kono so ƴaggani yowata ɗum noon yoɓe mballu ha nde yewta pinal gandal nde ƴagga nde yuwa nde nafta leñol ngol nde nafta bandiraɓe foof nafta mbaɗowo nafta filmoɓe nafta haalirde nde hol konngol ma ngol cekkitoɗa waynade faade ɓe jogoɗa gollodade janggo so Allah lamɗo jaam alhamdoulillahi rabbil alamina Allah en calmini ceerno Diallo Ka ceerno Souleymani Ka en calmini ceerno Ismaïl Niang ceerno Lambalo ceerno Moussa Thiongan ceerno Ismaïl Law ceerno Abdoulaye Bathily kongolam Abou Diop ko wideɓe tan wona enen wona émission o ko kamɓe woni anduɓe men e alduɓe men nalankoɓe men maggiyankoɓe men windiyankoɓe men haaliyankoɓe men
kala to ɓen juuɗe eɗen noto ɗumen kala waɗɓe kadi kone nootore ene noote weeɓen juuɗe eɗen noto ɗumen baɗɗo gollal ngal ngannduɗaa kone nootore fof kadi noote hay so ɓeyɗani junggo ko pulaako fof rendi ɗum eɗen noddi denndaangal banndiraaɓe yo ngar mbaɗa heen juuɗe mumen darna émission kollira koye mumen kollira gurdam mumen kollira gande mumen kollira biye mumen e baɗe mumen kollira dañe mumen e ñawe cellal dañale donkal koko heddoto gasa wadde kono hatta ko wanno ko on haale winde inde gurdam joomum so yiyaka janggo woto Allah yawno nde wonno ko heewi ɓenni yiyaka ko heewi ɓenni windaka ko heewi ɓenni holliraka mais kala ko ɓenniɗo e Piindi TV yadata aduna en ha gasa ɗum noon bandiraɓe bisimilla moon haala nana yeeso moon golle balle nana yeeso moon pinal e gandal nana yeeso moon ko ɗum tan woni min ko jiɗmi noddude e bandiraɓe fuutankoɓe e fuutankagal hamin ɗo jooɗi kala beɗɗo min junggo hamin noto e dow e pulaako fof e kuuɓal e pulaako fof e kuuɓal a jaama Mboyri Cuun a haalama nanama famama so haqqille miijotako feɗɗittako so neɗɗo yurnitako honotako ari hen ha ɗo so allahu lamɗo jaaɓi ɓooyata ɓe coynema e sifa goɗɗo e nokku goɗɗo e yimɓe woɓɓe Abou Diop Samba Demba e kala mbiya ko pinal yanki ko fannu yanki ko joguiɗo hunde gandal seeɗa ko janggowo seeɗa ko jangguinowo seeɗa mo kala no bisma hen Allah jaama jaama Djiby Dieng jogui caméra o montata ko Ali Fall ko ɗo katten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi